Min calmini, min njuurima. Min calmini également monsieur le maire, son représentant. Min calmini kala denndaangal garɗo. Donc, minen kadi ko kalɗon ko fof ko golle amen tan min mbaɗata. Par ce que woni golle amen ko toppitaade cellal wuro ngo. Kala ko ngannduɗaa ene wona ɓamtaare e wuro ngo, ene wona cellal mo bannge, ɗum min toppiti. E nder remerciement o kadi, mamin mbaɗa remercier la diaspora, par ce que comme no ɓe mbirni tan, c'est pas la première fois. Balle ene ngummo to bannge diaspora to, ene ngara e wuro he. Min teksitima effectivement par rapport e 4x4 uji, ambulance uji kesi pul, ɗi Ablaye Wale Ndiaye adduno ɗo e nder hôpital he, hokki min ɗum. Min teksitima heen kadi, récemment won baɗɗo envoyé blouse aji au niveau du centre de santé de Médina Gounass, on ko Amérique woni. Haa sakkiti heen ko oɗo bagage mawɗo gonɗo ɗo en mo ngannduɗaa mi suwaa taw anndu fof no woniri taw. Kono mbiɗa anndi kam ko bagage keewɗo, ko bagage keewɗo. Donc, au nom du médecin chef de district, au nom de tout le personnel de santé, mi waɗi ɓe remercier. Donc, par ce que mi jooɗimi ɗo kadi, jooɗimi ɗo ko jonnde médecin chef de district o. Donc, mi salmini on, mi juurima on, mi juutnata haala en attendant, inchallah, puɗɗoɗen yewtere nde ko faati e diabète e HTA, inchallah. Remerciement, e nder remerciement o, malheureusement, mi yejjiti mo ngannduɗaa partenaire technique financier mo ngannduɗaa ko on addani en ɗo jooɗaade aussi tamit. Donc, woni AMREF. Par ce que hannde so tawi en dañi possibilité wonde enen kaala HTA e diabète, ene woodi partenaire mo ngannduɗaa ko on waɗi en accompagné. Donc, il serait également bien mi waɗa mo remercier devant l'auditoire. Mi ñaago kadi Ceerno waɗana ɓe duwaaw, par ce que ko ɓe mbaɗi ɗo e wuro he ene heewi. Ene woodi yimɓe heewɓe waɗaaɓe formé, ene njaha ene mbaɗoya dépisté diabète e HTA e nder wuro he. Ɗum fof ko ngam ko e maɓɓe rewi. Donc, hamin ñaagui Ceerno nde waɗanta ɓe duwaaw, par ce que projet maɓɓe oɗo sahaa jooni gasi, kono hamin jogii yaakaar so Ceerno waɗi duwaaw tan, inchallah, ko projet o, so Allah jaɓi, o wonat continue, kadi so nden waɗi o ɓeydoro so Allah jaɓi. On jaaraama no feewi, machallah. Diabète woni suukara, suukara ɓanndu, suukara diabète et hypertension artérielle. Donc pour diabète o, donc plan o mo njiɗmi waɗde présenté ko ni, mi haalat d'abord définition, définition firti ko holko woni diabète. So mi ɓenni définition o, mami are e ko wiyetee physiopathologie, maanaam holno neɗɗo heɓirta diabète, walla holno diabète waɗirta développé e nder neɗɗo. So mi ɓenni ɗon, inchallah, mami ar e diagnostic en tant que tel. Diagnostic woni holno min mbaɗata hamin ngannda o ene wonde diabète, so nden waɗi min mbaawa waɗde prise en charge o. Donc, e nder yewtere kadi mamin continue, min kaala bannge complication, les complications du diabète, par ce que complication ji ene keewi, après min kaala heen seeɗa. Mi sekkitoro bannge diabète, prévention, par ce que so tawi ñaw wiyama ko ñaw chronique, maanaam ko ñaw mo sellata, ene moƴƴa yimɓe ɓe ngannda holno ndentorto, mbele kam so tawi ɓe dañaani ɓe mbaawa, mbasa dañde ɗum, so tawi kadi joomum ko dañɗo, waawa waɗde équilibré mbele wuurda heen taw addanta ɗum caɗeele, inchallah. D'accord. Donc, pour premier toɓɓere nde, après suivra l'HTA, donc hypertension artérielle aussi, mami yewtu heen seeɗa so Allah jaɓi, inchallah. Donc, pour définition diabète, so tawi en njiɗi waɗde définir diabète, maanaam holko woni diabète? Diabète, e bannge tubankore, ɓe mbi c'est un état d'hyperglycémie chronique, maanaam ko suukara mo ngannduɗaa mo heewi e nder ƴiiƴam, eno ɓooyiri. Cet état d'hyperglycémie est lié à des facteurs de risque environnementaux, mais également génétiques, qui souvent agissent de concert. So tawi waɗi ɗum traduire e pulaar, ça sera un peu difficile, mais way kono so tawi joomum ene wonde suukara, ko ɓuri heewde heen, ko wonata à l'origine, firti ko ene woodi facteur génétique, maanaam so e nder lasli muɗum walla e nder famille mum, ene gasa taw won mennoɗo wonde heen. Donc, facteur de risque familial o aussi tamit heen. Goɗɗum ɗum ko environnement o. Environnement woni no joomum wuurdata. So tawi joomum, par exemple, ko ñaamoowo suukara ko heewi, ñaamoowo maaro ko heewi, subaka, midi, kikiiɗe, watta sport, donc ko ɓuri heewde heen, on ɓurata yaawde dañde diabète par rapport e mo ngannduɗaa ene ñaama suukara ko hatindi, kadi ene waɗa sport régulièrement. Donc, pour résumer un peu définition diabète, ko suukara ɓeydiiɗo e nder ƴiiƴam, e ko juuti. Donc, ko ɗum woni diabète en tant que tel. Maintenant, so tawi en ngari, oɗon mbaawi waɗde mi interrompre, so tawi on paamaani, comme ça mi ɓura laɓɓinde, inchallah. So tawi en njehi e physiopathologie, physiopathologie woni holno diabète waɗirte développé e nder ɓanndu. Donc, pour parler de la physiopathologie, pour mbaawen haalde physiopathologie, il faut déjà puɗɗoɗen anndude holno organisme waɗirta fonctionner tigi tigi. Donc, organisme waɗirta fonctionner, c'est un ensemble de cellules. Cellule woni ko ɓuri famɗude e neɗɗo ko waɗata fonctionner. Ko cellule aji ɗi ndenditi woni organe, Organe uji ɗi ndenditi woni système, système aji ɗi fof ndendini woni neɗɗo o en tant que tel. Donc, il faut ngannden cellule o holno waɗirta fonctionner. Donc, cellule o woni carburant makko, comme no oto ni, woni carburant cellule o ko glucose, woni suukara. Suukara mo ngannduɗaa, kala ko mbaawɗen ñaamde, ko ɗum ɓanndu men fooɗata heen. Jooni, on suukara noon, so tawii ɓanndu ndu fooɗiima haa pari, o rewi tube digestif haa o naati e nder ƴiiƴam he, il faut ko o yettoyo e nder cellule he. Maanaam, o naata nder cellule to, mbele cellule o waawa huutoraade mo pour fewna ko foti fewnude ko fof. Donc, pour insuline o noon, pour suukara o naata e nder cellule he noon, il faut ko wiyetee insuline. Insuline woni caabal ngal. Parce que suukara o, pour o ɓenna barrière cellulaire o, il faut ko wooda ko udditi, mbele o waawa naatde e nder cellule he, comme ça cellule o waawa waɗde mo utiliser. So tawii noon suukara o naataani e nder cellule he tan, o wonata ko e nder ƴiiƴam he, o waɗa circuler, donc o ɓooya heen. C'est bon? On est d'accord, hein? D'accord. Jooni, ko ɗum taki diabète waɗi ko deux façons. Waɗi ko diabète de type insulinodépendant, woni diabète de type 1. Ɓeen ɓe ngannduɗaa kamɓe ɓanndu maɓɓe fewnata insuline. Insuline noon fewnata ɗum ko organe gooto biyeteeɗo ɗaamol. Ɗaamol, c'est le pancréas, en mbiyata ɗaamol e pulaar. Donc, so tawii pancréas o fewni insuline o, insuline o yahat au niveau des cellules, o waɗa déverrouiller to glucose o naatirɗo, glucose o waawa naatde e nder cellule he. So ndeen waɗi cellule o waɗa mo utiliser comme énergie, waawa fewnude ko foti fewnude ko. So tawii noon insuline o waɗa circuler, malheureusement, glucose ne waɗa circuler, malheureusement insuline o alaa pour wallude glucose o naatde nder cellule. So ndeen waɗi, o wonata ko nder ƴiiƴam waɗa circuler, donc o ɓeydo e nder ƴiiƴam he. Ɗum kadi ko ɗum waɗata, wonata ko saabi diabète. Maintenant, on diabète noon firti ko joomum fewnata insuline. Insuline o, il faut ko o waɗane ɗum, il faut ko hokke insuline. Ɗum woni ɓe njeeyi toon, ɓe ngannduɗaa daiman so mbaɗaama diagnostic ko diabétique tan, mbiyata aan a ƴettat insuline o, a pinngoto. So a pinngaaki tan, a waawataa wuurdude heen. Kadi ɗum ɗoon kadi, c'est tout à fait physiologique. So tawii joomum wiyaama ɓanndu ma fewnata insuline, walla insuline mo fewnata o moƴƴaani, c'est tout à fait normal. Mbaawaa ƴettude, mbaawaa waɗaneede insuline, mbele kam suukara o naata, mbaawaa waɗde utiliser suukara o no haaniri ni, inchallah. Ene woodi le deuxième type de diabète, woni le diabète de type 2. On diabète noon, wonaa problème insuline, insuline o ene fewno, ɓanndu ndu ene fewno insuline. Insuline o ene yaha haa to foti naatde e cellule aji ɗo. Peut-être wonata inconvénient ko geɗe ɗiɗi. Soit insuline o taade ko caabal, kañum foti udditde membrane cellulaire o pour glucose o naata. O waasa, o ronkuno udditirde ɗum. Waɗata ɗum ko, waɗata, les récepteurs sont falciformes. Maanaam to foti naatde ɗo, koko changé. Heewi waɗde ɗum noon ko, c'est les facteurs de risque lipidique, ko wayno par exemple joomum daña graisse haa ɓurta. Ɗum tagi so on ƴeewtindiima, diabétique de type 2 le plus souvent ko yimɓe joom ɓanndu en keewi wonde. Donc graisse o no heewirta nde, ɗum tagata insuline o waawa waɗde golle mum no feewi. Donc ɓeen le plus souvent ɓe kokketee ko leɗɗe biyeteeɗe ADO, des antidiabétiques oral. Antidiabétique oral noon ko poɗɗe pour waɗa déjà usta, un, graisse o, deuxième kadi usta kadi glycémie gonɗo e nder ɓanndu o. Donc ko ɗum woni physiopathologie o quelque part. Maintenant, haa jooni so tawii en ngarii e diagnostic, maanaam holno nganndirten neɗɗo o homo wonde diabète? Nganndirten neɗɗo o wonde diabète ko geɗe ɗiɗi haa geɗe tati. Premier geɗal ngal ko suukara makko waɗee vérifié, woni glycémie. Glycémie o noon e waɗi deux façons. Ene waɗi glycémie capillaire, woni suukara ƴeewateeɗo ɗo o. Ene waɗi glycémie à jeun, woni suukara ƴeewateeɗo to voie veineuse to. Pour glycémie capillaire o, il faut ko joomum subaka taw ñaamaani hay batte. Kadi waasa wonde jaljallo, wiyee janngo ko a ƴeewo suukara ma tan waasa hirtaade. Donc yo joomum ñaam no ñaamiranno ni tan, normal. So ne waɗi subaka, waɗee vérifié suukara o ƴeewee. So tawii glycémie o waɗi dépassé 1,5 gramme une première fois, o alaa hay signe gooto. So ne waɗi, min mbiyata mo ko, "Ah, aan, il faut mbaɗte recontrôlé." Parce que hyperglycémie 1,26 laabi gootol tan hokkaani définition diabète. Donc il faut ko joomum waɗee recontrôlé une deuxième fois. So tawii noon o waɗaama recontrôlé une deuxième fois dans les mêmes conditions, maanaam o arti e nder ñalawmaaji ɗiɗi walla tati, suukara o ƴeewaama, tawaama haa jooni ene ɓuri 1,26 gramme, ɗoon en posa diagnostic diabète. En mbiyat waaji omo wonde diabète. Ɗo précision, yimɓe ɓe aussi ɓe paama ɗum, ko wiyetee trace diabète ko alaa, trace woodaani. Aɗa wondi heen tan walla a wondaani heen. Ndeen noon yimɓe ɓe njiyatnoo ko suukara ma ɓeyda 1,26 laabi gootol tan, mbii ma alaa, a wondaani diabète, ko trace ngonduɗaa. Non, non, non. Trace alaa, aɗa wondi e diabète walla a wondaani e diabète. Deuxième façon de diagnostic o woni glycémie à jeun, maanaam glycémie capillaire ƴeewateeɗo ga henno. On, à n'importe quel moment, mo waawi waɗeede vérifié subaka taw joomum ñaama hay batte. So tawi o ɓuri kadi 1,26 gramme à deux reprises, kanko on homo pose diagnostic diabète. La seule différence, c'est que kanko ɓuri waɗde fiable. Parce que o ga, so tawi joomum jamma ari, wi janngo ko ƴeewata suukar mum, waɗaani, hirtaani no haaniri ni tan, ene waawi waɗneede glycémie capillaire, waɗa normal. Sikka, a, ene moƴƴi tawa alaa, wonaa noon wayi. Donc, glycémie veineuse ga o, on ɓuri waɗde fiable haa jooni. Haa jooni bannge diagnostic to, so tawi, par exemple, suukara joomum ƴeewaama, yiyaama ɓenni 2 grammes, o ɓenni 2 grammes, il faut ene woodi signe uji clinique ɗi ngannduɗaa ko ɗiin ƴeewetee. So tawi gooto walla ɗiɗi e majji mbaɗi présent tan, eɗen mbaawi wiyde oɗo mo wonde diabète. Donc, so tawi suukara neɗɗo o ɓuri 2 grammes, après ƴeewaama bannge taare to, yiyaama homo taaroo ko heewi, ƴeewaama bannge njaram homo yara ko heewi, ƴeewaama bannge ñaamde kadi homo ñaama ko heewi, hatta kadi ɓanndu ndu ene gasa walla ɓanndu ndu ene loofa. Ɗiin signe uji nayi, so tawi o dañi heen gooto walla ɗiɗi, eɗen mbaawi wiyde oɗo mo wonde diabète. Donc, pour résumer, sur le plan diagnostic, holno nganndirten joomum wonde diabète? Il faut déjà suukara makko ƴeewee. D'où l'importance o journée batteɗo organisé janngo pour ƴeewde, waɗde dépister yimɓe ɓe suukara maɓɓe, inchallah. Donc, il faut ko suukara ma ƴeewee au niveau capillaire le matin taw a ñaamaani hay batte. So tawi waɗi dépassé 2 grammes, il faut min mbaɗa recherche les signes de diabète, notamment polyurie, woni joomum taaro ko heewi, polydipsie, woni ene yara ko heewi, polyphagie, ene ñaama ko heewi, e amaigrissement, ene ñaama kono hatta ene gasa, ɓanndu mum ene ɓeydo gasde. Donc, ɗum ɗon woni élément ji mbaɗo min permettre min pose diagnostic diabète de type 2. Maintenant, so tawi en ngarti un peu haa jooni e diagnostic diabète, heen sahaaji joomum ene waawi wonde diabétique déjà, ene annda mo ko diabétique. Mais o ari subaka, ɓe ƴeewi suukara makko ɗo, ɓe tawi suukara o ene régli, ene jippi en deçà de 1 gramme. Min mbaawa wiyde homo waɗi équilibré, tant que min mbaɗaani vérifié taux d'hémoglobine glyquée, maanaam e nder ƴiiƴam makko, globules rouges uji ɗi, à chaque fois ɗi mbaɗat absorbé suukara, ɗi mbaɗat absorbé suukara e nder lebbi tati. Jooni ko ɗin watte dosé, ƴeewe, comme ça min ngannda no foti suukara woni heen. En fonction suukara gonɗo e hémoglobine glyquée o, hamin nganndi oɗo patient o waɗi équilibré, maanaam taux d'hémoglobine o c'est inférieur à 6%. So ni waɗi, min nganndi oɗon wonde diabète, kono homo toppiti régime makko, kadi homo waɗi équilibré. So tawi noon suukara makko ƴeewaama ene moƴƴi, haɗaani taux d'hémoglobine o waɗaama vérifié, tawaama waɗi dépassé 6, 7% walla 8% en fonction de l'âge, là on se dira, eɗen mbaawi wiyde oɗo goonga mo wonde diabète, kono o waɗaani équilibré, maanaam o réglé diabète makko, réglaani. Donc ɗum ɗon fof aussi tamit ko information ji ngannduɗaa il faut ko yimɓe ngannda ɗum. Jooni so tawi en ɓenni ɗon, njehen bannge complication diabète. Complication diabète ene waawi waɗeede subdivisé en deux parties. Complication métabolique, woni complication ɗi ngannduɗaa c'est en fonction du fonctionnement de l'organisme, et complication vasculaire. Les complications vasculaires, ɗin ene mbaawi waɗeede subdivisé en deux parties. Complication macrovasculaire, woni ko heɓata ɗaɗi ƴiiƴam mawɗi ɗi, e complication microvasculaire, woni complication ji keɓooji ɗaɗi ƴiiƴam tohoosi ɗi. Pour les complications métaboliques, so tawi woodani wonduɓe diabète walla wonduɓe e wonɓe diabète, kamɓe fof ene gasa ɓe meeɗi yiide joomum waɗa ko wiyetee acidocétose diabétique. Holno ɗum waɗirta manifesté? Joomum yarat ko heewi, ɓa ɓa fof hokkam ndiyam. O wayat no jiɗɗo faɗɗaade ni, taaro ko heewi, haqqillo o jiiɓo. Kadi ene waawi wondude heen kadi foofaango ngo ɓeydo. Joomum ene foofa no feewi, sene naana, naana ko heewi, ustira seesa. Après kadi naana ko heewi, ustira seesa. Ɗum wiyetee dyspnée de Kussmaul. Ɗiɗon signe so ɗi njiyam tan firti ko joomum ko waɗi compliqué diabète mum, maanaam o woni ko waɗde acidocétose diabétique. On il faut ko ƴette en charge le plus rapidement, no ɓuri yaawirde fof ɓuri moƴƴude. So yettiima hôpital, ko min ngidoroo waɗde, ko waɗde mo réhydraté. Maanaam, so tawii suukar o ɓeydiima e nder ƴiiƴam he, le plus souvent ko joomum taarotoo ko ndiyam mum, ndiyam ɓanndu mum gasat, gasat haa laaɓa. Donc, on, il faut ko ndiyam ɓeydee e ɓanndu he. Ɗum woni heen sahaaji jalluɓe ɓe, joomum, patient mum nannge winndene burlaaji 10 walla 12 tan, wiya, "He, oɗo docteur maaɗa ko jiɗɗo warde mo, burlaaji 12 neɗɗo ne wannde ɗum." Kono ko hamin nganndi ko min mbaɗata ko, parce que ɗoon ɓanndu makko ɓuri sohlude ko ndiyam déjà hade insuline o addeede. Ko ma ɓanndu waɗe ndiyam haa rein uji ɗi mbaɗa déclenché, mbatta waɗde fonctionné no haaniri ni. So ndeen heedi, min puɗɗo waɗde introduire insuline o à des doses progressives, mbele suukar o ene jippo. Kadi reglugol suukar ngol, so tawii joomum woni koye complication métabolique, acidocétose diabétique, wonaa tan jippinde suukar o ene ɓuri yaawude, ɗum woni objectif. Non, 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 wonaa ɗum woni objectif o. Parce que so suukar o jippiima no yaawi haa ɓurti tan, o addanat mo problème aji goɗɗi bannge cerveau to. Parce que cellule cérébrale woni ngaandi, ko ɗum hajani e suukar ene heewi. So tawii suukar heewi haa ɓurti, so a jippinii e ko yaawi tan, ko caɗeele ngontata. Donc ɗum ɗon aussi, ɗum taki à chaque fois, so joomum arii ko ndiyam min mbattata mo, min mbatta heen ndiyam, min mbatta heen ndiyam. So yehii haa woni yeeso seeɗa, insuline o watta naatneede. Ɓooy, chaque 1 heure de temps o pinnge seeɗa, chaque 1 heure de temps o pinnge, affaire o ustoo seeɗa seeɗa. Ene waawi sohlude ni waɗeede sous masque oxygène, parce que no foofirta ni feewaani. Donc dyspnée o, il faut o waɗee sous oxygène, mbele omo waawa foofde no haaniri ni. Donc ɗum ɗon fof ko stratégie ɗi ngannduɗaa en mbaɗata pour waɗde prendre en charge un peu la complication métabolique du diabète, notamment l'acidocétose diabétique. So en ɓenni on complication, eɗen mbaawi arde e complication ji goɗɗi ɗi, woni les complications vasculaires. Comme no mbirumi naane ni, complication vasculaire, mi ren maire Aminata Mbaye Ndiaye to woni ɗo, faamaani o kaaloomi ko. D'accord, donc complication vasculaire woni complication nanngoowo ɗaɗi. Ɗaɗi ɗi noon waɗi ko deux façons ɗaɗi. Waɗi ko ɗaɗi mawɗi ɗi, woni les gros vaisseaux. Ɗin woni vaisseau coronarien, woni gonɗi e ɓernde ɗi. Ɗin woni gros vaisseau gonooji e juuɗe ɗi e koyɗe ɗi. E les micro vaisseaux, woni vaisseau ji tohosi ɗi. Ɗin woni ɗaɗon tokocon, kon ngonkon e gite, ngonkon e rein uji, walla ngonkon e organe uji tohosi. Ɗum taki so tawi complication o ko macrovasculaire, maanaam ko vaisseau ji mawɗi nanngi, le plus souvent joomum waawa waɗde infarctus du myocarde, maanaam ɓernde nde waɗa ko enen mbiyata crise cardiaque, tawa ko diabète o saabi ɗum, nanngi ko gros vaisseau o. Joomum ene waawi waɗde complication gros vaisseau ji kadi gonɗi nder infarctus mésentérique, maanaam ɗaɗol gonngol nder reedu ngol kadi ngol wooda, ngol daña caɗeele. So tawi ko micro complication, microvasculaire o, on le plus souvent o nanngata ko gite walla rein. So nanngi gite noon, ɗum tahi on ƴewtiniima diabétique, le plus souvent joomum gite mum heddoro jiile ɗe ene ngusto seeɗa, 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 seeɗa. Ɗum tahi ene jeyaa e prise en charge mum kadi, o yaha consultation ophtalmo, ko famɗi famɗi fof laabi gootol par hitaande, parce que ɗum ɗon koko waɗte dépisté. Malheureusement, complication diabète, so en ƴewtiniima, yaadaani e musalla. Ɗum taki ko ɓuri heewde heen, patient ji ɗi so ene ngara tawat ko pratiquement ɓurti juuɗe. Parce que oɗon ƴewtiniima jooni a wondude diabète, ɗaɗi gonɗi e koyɗe ɗi cukka, waasa, o natta waɗde vascularisé, kono joomum tinata hay batte. Yaha haa ɓooya seeɗa, waɗa ñawannde, ñawannde nde muusaani, joomum yahata hôpital. Yaha haa ɓooya seeɗa, ɗoon natta wuurde, tawa hay fof natti wuurde parce que alaa ƴiiƴam. Kono joomum arata ko nde wiya tan, "He, min de koyɗam ɗe, il faut mi yaha mi ƴeewa." Fuɗɗiima bufniraade. Tawa so yettiima oon état, wonata ko ma taƴe parce que wuuraani. Ɗum taki ene moƴƴi à chaque fois yimɓe ɓe mbatta haqqille e koyɗe maɓɓe, surtout les diabétiques. Joomum toppitoo koyɗe mum, ene lawƴa régulièrement, kikiiɗe fof ene fompa. Saɗa fompa kadi ƴeewtinɗaa so tawii aɗa waɗa sentir koyɗe maaɗa. Parce que e nder complication ene woodi ko wiyetee neuropathie diabétique. Neuropathie diabétique firti ko joomum yahata haa wona sahaa natta tinde koyngal mum. Ene yaha paɗe mum e ndaar portaade taw tinaani. Déjà ɗum ɗon kadi ene waawi wonde circonstance diagnostic diabète. Mo ngannduɗaa kañum meeɗaa tinde batte, walla ene tina huunde ni, taare ene heewi kono anndaa. Kono ƴeewtiniima ngal so ene yaha, paɗe mum waawi ɓortaade, yaha haa yetto galle, taw anndaa paɗe mum ɓortii. Ɓen le plus souvent, il faut ɓe mbaɗee kadi, ɓe mbaɗee dépisté, ƴeewa so wonaa diabète ɓe ngoni. Donc, neuropathie périphérique, ɗum kadi e nder prévention, mbele mo yaha e nder toɓɓere wonde, ene moƴƴi à chaque fois so joomum tawi ko diabétique, yo toppito laaɓal koye mum. À chaque fois, lawƴa koyɗe ɗe, lawƴa ƴetta, jogoo morceau, morceau mo ngannduɗaa ko laaɓɗo, ene fompira ɗum koyɗe muɗum. Waɗa mo permettre mo fompa koyɗe ɗe, o ƴeewa so waɗa sentir, walla so o watta sentir. Kanko o acci haqqille makko, o tawi so memi koyngal o watta sentir no feewi. O nani heewi, so ruttiima to médecin traitant makko, yo haalan ɗum. On anndira ɗon geɗe ɗo, comme ça waawa waɗde ɗum, inchallah. So en ɓenni les complications, eɗen mbaawi arde e dernier toɓɓe. Ko kamɓe ɗo ko fof on jogii heen namdal? Ça va, c'est clair. On peut continuer. D'accord. Donc, en ngari toɓɓere ɓuri wonde important woni prévention diabète. Parce que ko huunde nde ngannduɗaa so tawii yimɓe heɓiima ko wona sella ko hakkille. Walla aɗa waawi waɗde heɓaade ko haɗi ɗum heɓde ma, mi sikki heɓaade nde ɓuri sartaade. Kono diabète waɗirte prévenir. Prévention, première prévention ko mode de vie o. Parce que e nder introduction en kaali définition diabète. Comportement joomum kadi waawa waɗde favoriser daña diabète. Donc il faut ko joomum jogo comportement baɗoowo mo permettre o waawa waasde dañde diabète walla o heɓo haw e hoddiro Allah waasa dañde inchallah. Ɗum ene jeyaa heen waɗde sport. Sport noon, yimɓe mawɓe so nanii sport tan cikkata ko sukaaɓe ɓe pour waɗde sport. Non, non, hay mawɓe ene mbaɗa sport. Sport ko gooto fof e degré muɗum. So tawii joomum ko suka, ene waawi dogoyde, ene waawi waɗde corde, ene Ene waɗde geɗe keewɗe natation en. So tawi ko mawɗo, ene waɗde yaadu yawndu. L'essentiel ko waɗde sport 30 minutes au moins cinq fois par semaine, woni laabi joyi e nder semaine. Min kam, ɓe mbaɗa min suivre au niveau de Médina Gounass. Ɓuri heewde heen mbiyat min ɓe ko joomum so fini salaade hade naange wuli, ƴetta kurus mum, yaha yirloyo. Yirloyo, yaadu yawndu, ene wona au moins 30 minutes. So waɗi ɗum altine, talaata, alarba haa aljuma, ene waawi foftaade. So nene waɗi, ene waawi wallitde ɗum mbele usta affaire o. Mawɓe ɓe kadi, hay so joomum wondaani heen, yo waɗ ɗum ɗoon. Ko yaha yirloyo, yirlugol taw ko yaadu yawndu seeɗa. Taw tampinta haa ɓurta, kadi taw ma tinne defi seeɗa. Ɗum ɗoon woni premier moyen de prévention. Deuxième moyen de prévention, c'est sur le plan alimentaire, woni bannge ñaamde. Yimɓe heewɓe ne mbiya min de, mi acci suukara, parce que kakam suukara, suukara waɗaani suukara, kadi so mbiɗa ñaama kiini waɗaani suukara. Yimɓe ɓe njettiti kala ko neɗɗo ñaami, ɓanndu ma fooɗata heen ko suukara o. Maaro ko, aɗa ñaama ko tinta heen suukara. E kanko ɓuri heewde suukara e suukara baɗteeɗo kadi subaka o. Donc, maaro ko, il faut que yimɓe ɓe ndento. Hol yimɓe ndento ko e mbaawi rentade maaro noon, parce que kañum ɓuri. Kono kam eɗen mbaawi waɗde huunde, mbaasen ñaamde ɗum matin, midi, soir. Donc, so tawi en ñaami ɗum bottaari tan, yoni. Maaro bottaari tan, vraiment, yoni. Kono ñaamde maaro subaka, midi, kikiiɗe, ɗum kadi ene ɓeyda caɗeele kamɓe. Donc, maaro ko, il faut ko rente. So tawi maaro ko e nder ñameele ɗe ñaameten ɗe, gooto fof potentiel glycémique mum e waɗi varié en fonction goɗɗo. Maaro ɓuri heewde suukara, ɓuri heewde potentiel glycémique, ɓuri heewde suukara e makkaari, rewi heen ko makkaari. Makkaari ndi ɓuri heewde suukara suuno. Suuno o ɓuri heewde suukara sorgo, sorgo woni mbayeeri. Mbayeeri ndi ɓuri heewde suukara koño o. Ko noon ɗum yaari haa jippi e goɗɗi ɗi ngannduɗaa. E ñameele goɗɗe ngannduɗaa peut-être min mbaawa limtude, inchallah. Goɗɗum ɗum ko bannge fruit ji ɗi. Donc, ene woodi fruit ji ɗi ngannduɗaa, so joomum wonde diabète aussi ene waawi ƴettude ɗum. Ko wayno pomme, kono ene woodi ngannduɗaa il faut rento, ko wayno banana, ko wayno mango, ko wayno tamor. E ƴakkooɓe goro ɓe kadi, goro ne heewi suukara. Ɗum fof so tawi joomum wonde diabète, ene foti rentaade ɗum bannge prévention. Dernier moyen de prévention, so tawi ɓenni façon nguurndam ɗam, façon diabète, so tawi joomum déjà ene wonde diabète, yo toppito déjà ko médecin mum wiyata mo, ko bannge ñaamde nde. Diabète ji heewɓe wonal caɗeele maɓɓe ko yiɗde ɓe kooƴere tout le temps. Ɗum noon c'est tout à fait normal, parce que suukara so heewi e nder ƴiiƴam ma tan, a yaawat hooƴere. Ɗum noon ko noon wayi. Essentiel ko yo joomum waɗ respecté régime no wiiraa ni. So tawi wiyaama maaro ko ñaamata heen ko ɓuuɓi jeeɗiɗi walla jeetati, yo ƴeew haaɗde heen haa ɓanndu mum régla. Kadi watta hakkille e hoore muɗum, parce que so tawi aan diabétique o watti hakkille e hoore ma, ma won sahaa ko aan ɓurata anndude ni hol ko ɓuri moƴƴude ma e hol ko ɓuri bonde ma. Parce que ñameele ɗe fof minen min nganndaani. Kono ko min mbaawi waɗde ko so tawi joomum wonde diabète min kaala ma, so tawi a ñaami ñaamde, a yiitaade e leydi mum, ko e ɓaawo fota ɗum watta rewo. Anndu ko ñaamɗa ɗum ko soit quantité mo ƴetɗa heen no ɓurti, wa ila ene heewi suukara haa ɓurti. Ustu, ustu no feewi. So tawi continue waɗde ko noon, ngoppa, ngannda ɗum ɗo moƴƴaade ma. Donc, ɗum aussi c'est un moyen de prévention mo ngannduɗaa mbiɗa yiɗno haalde. Donc, première partie o ko ɗum woni ko njiɗnoomi yewtude moɗon bannge diabète o. Donc, pour résumer, diabète, c'est juste une augmentation du taux de sucre dans le sang, maanaam suukara o ene ɓeydi e nder ƴiiƴam, walla on sucre. Goɗɗum ɗum aussi, so tawi en jewtidima par rapport au diabétique, e waɗa sahaaji ɗi ngannduɗaa ko heen suukara ma ɓurata heewde. Walla ɗum noon ko suukara o e nder ƴiiƴam he, o wonto moftoro, moftoro ko au niveau du foie. Le soir, so tawi joomum leliima, joomum so leliima ñaamaani walla ne heɓat, kono ɓanndu mum ene waɗa produire sucre. Ɗum tagi so fini joomum ne wiyee à jeun, ƴeewnee suukara muɗum, parce que foie o waɗat largué suukara o, no wiyetee ɗaanɗaande nde, kadi cellule aji ɗi continue waɗde fonctionner. D'où l'importance à chaque fois joomum waɗe demande glycémie à jeun le matin, pour anndude tigi tigi taux de sucre mum ko to woni. So tawi ko diabétique, bon, moyen mbaɗa suivi le plus souvent en hospitalisation. Ene woodi période aji ɗiɗi ɗi mbaɗata vérifier suukara makko, woni subaka, tawa ko ñaamde, e 18 heures, ko ngannduɗaa ko ñaamde. Ene waɗi ko heen min mbaɗata basé o, min ngannda ko min mbaɗata mo équilibré, inchallah. Donc, ko ɗum woni ko njiɗnoo waɗde partagé moɗon bannge diabète. Ƴetta pause seeɗa, après njehen e HTA, inchallah. Eyi, jaaraama.